Ceerte ɗe. Ceerte hakkunde jaŋde Almasiihu e jaŋde Muhammad. Ellee ceertal hakkunde funaange e hiirnaange ni. Janngidaade ɗumen ina laaɓtina wonde en jogaaki lasli gooto. Hatojinde debbo. Ndeen ñande, Mohammed yii debbo o, oon hejjani muuyo nder mo. Kano ari e debbo makko, Seynab, tawa omo ɓoosa cawngu. O gayni haaji makko e debbo makko o, tan o yalti fayde e wondiiɓe mum. O wi'i, debbo huccito ara e mbaadi seyɗaani, o hiɓɓito keeci e mbaadi seyɗaani. So gooto mon yeeɓi debbo o, on jiiɗo ɗum o, yo artu e debbo makko. Ɗum ina rumto ko woni e fittaandu mum ko, maanaam muuyo o. Kono Seydi Almasiihu wi'no rewnooɓe e makko ɓe, on nani wi'anooma, woto jin. Kono miin miɗo wi'a on, kala ndaarɗo debbo, muuyi ɗum, jinni e nder ɓernde mum. Wadde, Mohammed ndaari debbo te muuyi ɗum, te janngini sahaabaaɓe mum yo ɓe mbaɗir noon. Ka Almasiihu, o janngini watta ɓe ndaara debbo, ɓe muuyo ɗum. Sabu hay ɗum ko jina.